Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii Ibraahiima. Fii kaŋŋe haalayɗe ɗen. Hara hiɗon mooɓitude goɗɗun? Tammaaru maa ɗun tammaaji kaalisi? Hari etaaseeriiji Yaaguuba ɗin no heewi kaŋŋe. Ko honto heɓuɗaa ɗun fow? Ndee ɗoo ko ka fello mi yiiti nde. Ndee ɗoo ko ka huntere iwnde e ndii maandi, wi'eteendi maandi Berlen ndin. Ndee ɗaa kadi ko kaawu an addanimmi nde, iwde ka wimbo lamɓe Misira ɓen. Nde ɓee no serti e ɓeya ka mbaandiiji. Kaaƴe ɓurɗe ɗen no anndintinde lan ko mi feƴƴinnoo ñannde goo. Hara hiɗa anndi wonde annabi Ibraahiima no mari ɗon kadi kaŋŋe? Hinaa non, ka maritirde makko ko fii hinde njanɗi fota. Wonii nii ko timmata duuɓi 4000 gila ko o wuuri. O mooɓii kaŋŋe e nokkuuji goo wa maandeeji. E ko fii honɗun non? Fow ka fuɗɗii ɗon, ko fewndo ko Alla Jon Ngurndan ɗan on daali. Ibraahiima, yaltu ka bolondaa maa e ka galle ben maa, yahaa haa e leydi ndi mi holloyay maa. Annabi Ibraahiima yihaali Alla, kono o nanirii no laaɓiri noppi makko ɗin, e himo anndunoo ko honɗun o waɗata. O ruttoo e ɗi fow. Ko ɗun woni ko Alla habbori gooto kala nde o yeɗi mo moƴƴere makko nden. Mi hollete leydi heyri, mi waɗay leñol mawngol e maa, mi barkine, mi mawninay innde maa nden. Ɗun e tawde Ibraahiima anndaano laawol goo ngol o jokkata ngol. Kanko e sonnaajo makko on, ɓe yalti ka bolondaa maɓɓe, sabu hiɓe gomɗini innde Alla nden, hiɓe ɗoftaade. Ɓay ɓe waɗii yaadu juutundu, Ibraahiima hewti e ndii leydi nodditirteendi hande Isra'iila. Hara a miijitike wonde Alla waɗoyay e makko leñol mawnungol, leñol ngol tawata ko e maggol annabi Iisaa, dandoowo on yaltoyta e mun duuɓi ɗuuɗuɗi ɓawto ɗun? E nder ndin leydi jananiri, Ibraahiima nani kadi hawa ka o woowi nanude kan. Mi yeɗoyte ndii leydi an e zuriya maa on. Hari annabi Ibraahiima no wondi e hoolaare timmunde tis. O heɓi ko o faandii. Ko layyorde woni ko o adii waɗude. O darni hayre fii ko o maandinira fii Alla e fodaari ndi o fodi mo ndin. Ko honɗun wi'ataa fii mooɓitugol kaŋŋe ka nder suudu maa? Wootere fii maanditagol piiji ɗi maanditiɗaa ɗin fow e nder ko naɓiduɗaa kon e Alla. E piinde misal, nde o jaabini toraare maa nden, nde o hisin maa, waɗaa kadi hayre goo ka hoore maritirde piiji maa ɗin ka suudu. Ɗen kaŋŋe no anndintinde en fii Alla, e hiɗe wakkilinde en no jokkiren hoolagol Alla e no wondiren e makko. Ko honɗun heɓunoo annabi Ibraahiima ɓawto ɗun? A nanoyay fii ɗun ka yewtere aroyoore. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.